Pili TV koyi dañi wone mbiyen Pili TV. Pili TV dañi wone mbiyen Pili TV. Pili TV dañi wone mbiyen Pili. Assalamu alaikum won bandiraɓe fulɓe son keɗima ɗiɗo gaaji yeela oɗon gandi hande wontoɗo arti e jabbal gongal oɗon gandi kadi debbo mo Kanel dañi koɗo baɗɗo fayida caggal nde calminmi bandiraɓe foof calminmi yeeɓiyankoɓe ayawo Pili TV min calmini on onon foof min garti kadi e yewtere men mawde nde honno comédie show tawa ko ɗo tan e nder Pili TV hande noon mi addi debbo gawlo jontaɗo hono Aissata Gelleje debbo mbo Sinthiou Bamambri bandum Kumbis gawlam hande ko on gadduɗen so jii en gaddima noon e comédie show eɗen gandi Aissata machallah ko debbo gawlo baɗɗo fayida kono kadi omo dilla e ko fate comédie no hannirta ni par ce que ay sa waɗi stressé ni walla a yewama walla a dañi ko mettuma sa naati e nder YouTube sa jaggi oɗo debbo gawlo aɗa jala machallah o ko anti stress donc sen bismimomo e oɗo plateau walla e ndeɗo yewtere donc hani par ce que Aissata ko debbo gawlo jontaɗo donc hande mon dañ émission baɗɗo fayida émission belɗo kono mi rokkat debbo gawlo salmina bandiraɓe on calminama on juurama kala to gonɗon to gonirɗon on calminama on juurama salmini yiɓɓe sehilaɓe kadi mi salmini ceernam ceerno Keyta gandiraɗo Kadiagnane o jeeya ko Agnam baka combe lomɓe baka ɓudda juura anda ƴogoɓe kadi an Aissa on mi salminima wallahi Allah toromo torlani wujani ɓe toroɓe yeeyi toroɗo bandu kadi fuura fof nandi ko mbaɗata ko wallahi Allah kalmo natan ɗo nimsat fuura fof nandi Pili TV ma o fuura fof nandi o nata fof nimsa debbo toromo torlani wujani ɓe toroɓe kadi kalko ma yettade ko janggal roni wallahi Allah kadi mi salmini kadi dongel Mbodj moƴƴo Aissata Mody Mbodj mi salmini Layla Juware ɓe fof ko yiɗɓe o yettani Allah yettata sababu mi yetti Allah mi yettiɓe kamɓe fof dongel Mody wallay ne woodi dongel Mody Mbodj mo Aissata Mody Mbodj domo rokku bandiraɓe calminago gawlo aɗa gawlo so naati nde jogui no salminirta après yewtire yewoyo yela eyo yujire ye alalayo lalalala eyelayo ye yawande ala cogunana hamadi Moussa daradi ɓurno jambare beneni arañaliyo gaynago dimade torodoyo torodo ngenar Aissata bala garamajo Aissata wan kay ummanino adina oninde jere umminande walo ayo cugolel bobojom jaman mi yetti Allah mi yetti imbam yo ndeysaan min mi yetti no ceernam ko ceerno Keyta ko Kadiagnane kay gañomaɗa yani yo machallah Aissata min beltima moɗo andi no beltirimi ni ko noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe comédie show ko noon beltori eɗen calmina noon hono Kadiagnane debbo mo Agnam a salminama a sernaɓe eyyi ceerno Keyta min calminima min juurimama min calmini noon ceerno Ñane nde wonno hande mo yettani Allah yettata sababu MC no wiyeteno kadi MC holno min mak MC mi mak
min calmini MC mi nak ne wonno kanko waɗi organisé oɗo programme ha yettiɗo layno wuuti emin calmina bandiraɗo gorko baɗɗo fayida o par ce que o jaggue émission o no hannirta ni joni mi rokkat Aline Guissé Mabo bonam gorko sehilam tawtorade émission o wi kam Aïcha won min tan dusanma e comédie show hay goto ittata ko sehilam ko bonam gorko joni mi totta Aline Guissé salmina debbo gawɗo Aïcha wan mi salmini dendagal yeɓiyankoɓe piini d'abord min calminimi ko debbo gawɗo jooɗi ɗo hannde o kono noon hannde ma Farba Salli Bougal leysan yo Allah leyɗumde dow makko ma lomtonen mo ɗo hannde ɗum noon banndiraaɓe sehilaaɓe denndaangal heɗiyankoɓe Pili TV jam ñalle mo Aïssata won aɗa ƴeewiri ɗo noon debbo gawɗo ngana inna wiya Aïssata ñan kono noon Aïssata min won ko jinmi namdade sen Aïssata a yimi accammi jooɗo ɗo no dillini dendagal bandiraɓe fulɓe kala dindiri kadi gawlago accammi jooɗo ɗo dindiri ɗi gawlago ni kadi mi nani hen aɗa yima jimol less woni ko sukaɓe ɓe kewni jooɗi ko mboɗo yimma josem I love you no ɗum kam ko waɗi jimɗa ɗum holto janumi yangue mbayniri ko bon ñalla hirmo ɗarta min o noon gonmi jonte tati yangue ngue welima ko gonmi jonte tati gartumboɗo jaaji ala ko meddani jettima gorko wi kam dagas yaltu galle Allahu akbar kadi min gorko o mbo waɗimo nobata Allah han jiɗiri mum woy gal so debbo wiyama yaltu galle kam mbiɗa ko mbiɗa ɗon aɗa waɗi nobate mbo waɗimo nobata Allah han jiɗiri mum woy gal so debbo wiyama yaltu galle kam acca bokasel mum yaha mino wonno mboɗa mbo waɗimo nobate Allah han jiɗiri mum ɗum woni mi waɗani répète kadi mi jippani ceerno mi waɗani jamde ko ngol ɗo jimol pin Allah longinam ngol tan jimmigol kangol woni holngol acca mi jooɗo joni ñammine yimɓe seeɗa cammi jooɗo mboɗonoma accammi jooɗo ɓamum sira yala mboɗo yinma mboɗonoma moi je t'aime arno waja fof mbatte jalel Allahu akbar Aïssa arno waja fof mbatte jalel ɗumɗomi namdade mo seeɗa accami jooɗo haɗe mi nadde accami jooɗo o ni ka garɗo e gorko gawlo jontaɗo hono Farba Salli Bocar jubbol somi jumani noon ko noon par ce que emin mbiyamo yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah hannomo aljanna yen ɓooye sakkanademo e duwanademo par ce que o waɗi ɗo golle baɗɗe fayida min mi meeɗi yaade clip hajja umum min tawmimo toon muɗo hoota ɓuuri min kam ko ponno rokkude Baba Salli oɗo ni askinimine nawtimi guila e Alpha Oumar Ceerno Bayra mbimi yomi memmo kam hayso ko 10 000 mi rokkamo min jalti ha boowal o itti kalis ha heewi o rokki kam mbimo Ba Farba ko min foti rokkudema o wi ala min komi jifnaɗo ma wadde cela veut dire ko gorko moƴƴo miɗa ɗum min baddi ɗum tene waɗi kam marqué min moɗo wiya ko min foti rokkudemo o wi kanko wona affaire gawlago e toroɗo kanko jinnaɗamo foti waɗandemi donc mi arta e accami jooɗo Aïssata accami jooɗo ko an jeeyi woni titone ma kadi so yimɓe gandima hayso tawi ni ka gawlo ko aɗa jogui belle voix yimɓe gandirma ko accami jooɗo mais accami jooɗo hol pilmunoɗomo ɗum ha yimɓe mbawi andudema filmuno kam ɗum o dendam goto filmuno kam ɗum ko holtoon wonno ko galle amen jano ko horkoƴere yangue janomi mbayniri ko mboɗo ñalla hiiri mbo ɗarta ala non filmage o hol filmuɗoma hol baɗɗomo vidéo tan ha filmuma ɗum dendam filme kam waɗi kam partagé adunaji foof ndeysan no denɗo wiyete dendam o wiyete ko Kadia Gawlo ko to woni omon ɗo to ɗum ɗo ndulmaji demɓe ko ndulmaji o woni ndulmaji demɓe woni kanko filme ma wonma kanko filme mi waɗimi partagé adunaji foof ko mere a nimsi ko filmirnoma wonna ɗum partagé walla joni kam mboɗo welti hen mboɗo welti hen kay ko waɗimi partagé mbiɗa a weltanoke
nde mi weltano joni ɓuurmi weltade joni hunde waɗ joni wala joni ɓuuri weltade garol ngol waɗimi siiw joni ñindi ɗi mbaccerde wallahi ñindi ɗi mbaccerde wallahi ne woodi ne woodi koɗe ko video wadde ma ñindi ɗi wallahi ne woodi joni ndem ndem aytar weltuno ken aytar ken diwnen ne woodi holko kadi holko saabi ɗum holko saabi ɗum kadi holko saabi ɗum jaami yange Agnam no janumi yange Agnam nde debbo goto ceernajo wiya Kadia Niane hokki am wutte woni oɗo Kadia Niane Kadia Niane debbo Keita o ɗum woni o wi ma yi o wutte ma nawita ta meeɗa yaade ndeysaan ɗum woni mataw woni balɗe noddami télé Dakar DSS Dongel Mbodj saabu e hedde woɗɓe saha fof jomumen woɗɓe noddami nani woɗɓe noddami o nande Aissa wanen e woɗɓe fof noddami mara hunde fof ko mi yetti Allah kadi fof mi yettiri kadi batte ɗum kadi eyyi joni fof mi yettani Allah yettana sababu oɗo émission ko émission théâtre eyyi on ko kalduɗen ɗo fate théâtre an Aissata no mbaɗa machallah no mbaɗa wonde comédienne ni sa haali tan yimɓe jala est ce que an a pari pour jouer théâtre mi pari wala mi pari mi pari a pari ka parno mi pari joni haalan bandiraɓe ko gonɗa e dow mum wala mi haalaɓe tan e inchallah wadde mon di exclusivité uji baɗɗi fayida taw ko ɗo tan e nder Pini TV tawa muɗo wonde Aissata Galleji o fate sketch uji jalnika inchallah ɗum ko surprise uji ma ar joni min e bonam gorko ɓoccitiɗo e wonde ako wayno Amadou Diallo en Amadou Tidiane en min koye commune tan jahanmi donc mon ji ɗum joni garten e namdal gongal hono Aissata Galleji min yima ñanden e festival Bamalo Podor a waɗi toon golle balɗe fayida emin jiiɗi andude relation ma e Bamalo Baba Baydy Mal so wona mboɗo weltini Allah mboɗo weltini Baba Baydy Mal kadi min Baba Baydy Mal ko waɗata kone welimi ɓe kadi ko no woniri ni kadi mboɗo welti hen mboɗo welti ko no woniri ni joni omo waɗa programme o ko goto Zénith somi jumani Aline mi sikku koye mois de mars joni waɗi hen erago bandiraɓe fulɓe fof ne keɗima wat erago e Zénith o wat erago eyyi wadde bandiraɓe garten kadi e yewtere comédie show Aline Guissé en jii koɗo men o wadde waɗanmo morceau goɗɗo jiimi o ɗumanina o weltina bandiraɓe mboɗi yomo nawa yimɓe ɓe Amérique ɓe France mboɗi min noon o nawami hen o wallami min nene min noon o wallami eyyi naw ko foti wonde wi min noon o wallami artiste aji ala artiste aji fof mo ɗandinani minen mboɗi yiɗi min noon o wallami yeri maayo tikkalaɗe joofa mimi tikkalaɗe joofa Baba Baydy Mal walli centre oɓe walli artiste aji minen mboɗi yiɗi minen dañde ko kalmi min nene non an bandiraɓe keɗimama inchallah bandiraɓe fulɓe fof keɗimama Aissata Galleji e ko wayno comédien ji ɗi e ɗin ɗo ko wayno Aline Guissé en Aïcha wonen pourquoi pas min mbaɗoya reportage inchallah e nder Zénith tawa ko Pini TV min gondata inchallah so allahu lamɗo jaaɓi joni Aissata meman min seeɗa kadi gaaci belɗi sabu an aɗanni machallah dane ma nde ma sani o mari mbayaya sani o mari mbayaya so jamma koyo jengi ko daga nyari eyo sani o mari Aissata wari o yata bandiraɓe nede eyo sani o mari Aliou Guissé yata chéri maɗa wasani yo Kisna.
yo yara sheri madani Kosani yo Daouda Moussa Dia mare mare Daouda Moussa Jayo yara BTV Kosani yo mare Abu Samba Job yara BTV ne Kosani yo Komari yara gise yara kote bomali Kosani yo mare Cerno Ali ukayo Cerno o Cerno yara Komari yo mare Borgo motele yara ko bandirabe nenjebe Eyo sanyo Altine Gaw. mare Altine jawyo yara Ko fansu. bandirabe nenjebe sanyo mare Kajanyan yo yara debo jawando ye Eyo sanyo mare ko Cerno nyan yata Ndeysaan. madamada ne Eyo sanyo mare Aisha wan yo yara sheri madane Eyo sanyo mare Ablaye Jayo yara Sama Njaay Cubb. sama Njaay Eyo sanyo mare ko marimba Mashallah. Samba Njaay Cubb yara goko jontalu Chéri Diko. Sediko ne ye Eyo Mario Mashallah. marimba ya No émission o hannde waɗi fayida mi sikku intention daññomi heen o mawon dañ ɗum par ce que vraiment komi jalɗo tan e pour Aissata ko o jalnimi tan ha tampumi Aisara wona haali hen Aisara jimmirinde softade ko debbo belɗo min kam de ma part personnel min muɗo yiɗimo wallahi wona jonde makko ko min yiili numéro makko ha jiitumi noddumimo hay somi yeewama waɗa mi dañi ko muusini somi naati youtube ko kanko yeebanmi vidéo ji makko ala vidéo mo waɗi taw mi ala ɗum walla waɗanimi téléchargé par ce que neɗɗo mo postini neɗɗo mi jinni kadi ko debbo labɗo reedu kadi ko gomiyanke o yinma haalde fof o haala so paari hen o yaha haaji makko wondaki ko neɗɗo moƴƴo won ɗo joni ɓuuri e bandiraɓe yoɓe panmo e facette goɗɗo ko min etti on engagement mon jiimo e série ji pulagu ɗi mon jiimo e saji jannika ɗi ko fate hay korto piili inchallah mon ji hen Aissata Gueleje donc ɓuuri yo wayno bandiraɓe tan eɗen jetta noon Aissata Niang Agnam Kadia Niang Agnam eɗen jetta mo no fewi e ceerno Niang ono fof min jetti on machallah wayno bandiraɓe Njabode Aisara ene hari La ilaha illallah jamma medino welde ko jamma medino welde Njabode Aisara wanari debbo bakiliɗo ayo debbo bakiliɗo ayo yiɗiri Allah jaɓɓode debbo toroɗo ari koka jañan yo ayo debbo jawanɗo
oɗo ko Aliou Guissé ko gorko boynaji mango jabbude jabbude ko gorko ma Buhari wadde bandiraɓe ilaga ilala waɗata woni heddi madara e surlay jamma meɗino welde ko jamma mene Pin TV ñalawma mene Pin TV ñalawma Pin TV oɗo ko Aissata Wanyo oɗo ko Aissata Wanyo pura jaɓi golle maɗa pura jaɓi golle maɗa kala jiɗɗo darjude yoyeto palasma yetani Pin TV darja jabbode jabbode Aissata waranani arani fo nimsam ngel mo arani nimsam ko waddete hewɓe nimsi garani Pin TV arani nimsam arani nimsa ayo mo arani nimsa Pin TV garɗo wel no machallah ye garɗo wel to min beltima vraiment emin mbiya bandiraɓe ɓandu bali koko safi emin mbiya bandiraɓe so tawi hon komin kaali ɗo ko henanaki on oɗon garlo oɗon jaafo min jafnima bandiraɓe foof min jetta noon équipe technique o ko fate Ndeye Fatou Thiat wonde bandiraɓe koko hande noon maquilleuse am ko joom suudam madame Sy waɗi kam oɗo maquillage baɗɗo fayida hono kolito waɗi min oɗo make-up o addani kam matériel uji ganduɗa machallah ɗi kodi mbaɗaɗi Aminata wadde min calmini on min juurima on Chéri Kisma min getti bandiraɓe foof kono kadi mi salminiɗo Abdoul Aziz tawi ko Diallo yetta gorko mo Sinthiou Alassane ngaari France gorko mo ɓundu Coumba Banane Boubou Malick vraiment mi weltanima e on weltanima e ɓe weltanima e ɓeeto et surtout noon les techniciens oɗo kala ko yurnata e caméra ko kamɓe kala ko montré taaƴe fewne ko kamɓe kala ko yoɗata image ko technicien ji kala ko fooɗata yaltina yeeso ngo yooɗa janggo yiiɗe ko kamɓe gande kamɓe wontoɓe keedi e hunde he ko kamɓe ɓe en ndendini ha hunde woni hunde Aissa komi ɗi so wuli weeli Aissa wonde e yeeɓiyankoɓe ɓe de kono e piinide kono kadi technicien eɗen jetta kadi janggo ɓaɗo kono Mariama Gisene tawtara jonde nde Kisma Sine tawtara ɗum merci beaucoup à la semaine prochaine Pin TV koye dañi wone mbiyen Pin TV dañi Elas Baba Mal yima e festival ne woodi Elas Baba Mal o wi har ƴew kanama hakkude ma e Baba Mal a yeehi festival Baba Mal Podor donc hol Baba Mal hol jokkodiral moon e holko wonɓe a yiɗi mo hokkima kalis c'est eyyi non hakkude ma e Baba Mal no jiɗiri Podor n'est-ce pas excuse moi o wima hokkuma koye Baba Mal o wi Baba Mal o nowi ɗo beccere Baba Mal sowona mboɗo weltini voilà mboɗo weltini Allah mboɗo weltini Baba Mal sa yejjitimi noon mi haalano seni ko min wona haali hen kero jiiɗa haali hen jimirdi acca bisimilla eyyi joni TV koye dañi wone mbiyen Pin TV dañi wone mbiyen